gidilam silin halama ndena ndimaguma ganda fodema bandiraɓe ɓe funnange hirnange sahale ɓaleri mo woni e mon kala salminama inde muɗum e yettode muɗum en garti kadi e welede gueno e haalirde gotagu haalirde Bambilor to karallagal dorowal ko ceerno Siré Anne huufi haalirde ko musidɗo mon Ibrahima Kane katanti leñol. bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi e ngaɗo sanga jamdi nogas e ɗiɗi ɓiiri fawi hojomaji 5 ɗo henna e pari mango lamorgo wala fendo kono noon ko noon jamdi nogas fawri hojomaji 5 toon to Dangari. biladi ndeke ko salade ɓuri firtude aadi en gadanino leñol ngol wonde hande so tawi en ngari ko ɓuri hewde e yewtere meɗen nayortoɗen ko sengo ganduɗa simtude ko woni ko wiyete jamma teddugal walla jamma Laylatul Qadri bannoɗo toon to leydi meɗen Louga tawa koye gardugol ceerno Basirou Tall e teddugal ceerno Amadou ceerno Djiby Khalifa Bambilor sikki alama en jokkodiri hen ceerno meɗen Alpha Samba Gouro woni ceerno Alpha Ba ko noonne kadi mayen jokkodire bandiraɓe hewɓe goto fof adde hen yiyande muɗum mbawen rendinde gueɗe ɗe haadi noon yewtere nde innira ko ɗanngal mayen mbawa arde e woni kongi ɗi fulɓe kalata holko ɗi piri e holko ɗi tindini yeru nanen fulɓe mbima ñiiwa wuuro mumen ko sondu wuuro janano ɓe mbima ladde anda ɓi moƴƴo kono ɗo ɓi moƴƴo woni foof yo andu hoore mum ɓe mbima yaade ha hoya ɓuuri joɗade ha hoya sen nayorima kadi to banggue sengo diine hol gueɗe mantiniɗe kalateɗe toon tawi ene kaala haala ko fati e ɗanngal nana e konngol nulaɗo mo jammi kisi goni wima ɗanngal ko tayre e lebte nanani hay e jeetatoɓe gueno haali e nder ɓurana wonde hokketeɓe ganduɗa asakkeje e ko nandi hen logguiɗo e ɗanngal ina hen jeeya wadde noon e fodde ɗanngal e ɗanniɗo no yurminori diine newnani ɗum ha woni so tawi o ɗannima ni wonɗo ɗanngal ngal heɓata e jolɗe hay juulu o ustane hen tawa noon o ustanaka baraji karalo labɗo golle aɗa wawi yilanade en Saydou Ba beele ɓuuren nayorade to banggue kolli dimiɗi nde wannoon hande eɗen kuufi ceerno meɗen ceerno Alpha Ba. ɗo noon ɗo Saydou Ba dasata nduɗo hoddu welnuɗo eɗen gandi jamdi nogas e ɗiɗi ɓiiri pawni hojomaji 9 yoni toon to wiyete Wuro Molo wadde en calminiɗo hen ganduɗa Kardiatou Demba Ba joom lehil ñebbe kettotoɗo en toon to wiyete lamorgo leydi Sénégal woni Dakaru ko noon kadi calminirten musidɗo meɗen Abda Amadou Takko woni Abda Gadjigui en calminimo kanko e galle makko en mbimo kadi yo julmo wuuri wadde bandiraɓe tedduɓe ɗo yewtere nde yahata ɗo aɗen gandi olirguel koko jokkodiri toon to haalirde wiyetende haalirde fulɓe hayre law woni wonde toon to leyɗele dentuɗe Amérique
olel ngel ene wonti gotel ene sara ɗum e nder windere nde ko noonne kay kettotoɗen toon to haalirde wiitende rendo wonde toon to Mbour haalirde fondu ene rewindi golle ɗe ko noonne kadi haalirde ganduɗa wiitende haalirde Teccan jiida e kaalirɗe gonɗe e nder tuddude yiiri ko wiite ko internet walla haaƴoɓe kaalirɗe mumen kuufaɗe tawa ene jerwo yiilade Bambilor ma walla mbiyen Bambilor FM sen mbaɗi ɗum hakkunde laaña tawa e ɗum yiite e 100.4 ko ɗo kettoto ɗon haalirde ngotago. ɗum noon tan heddani en gato kaɓire less ɗe ko Aminata Siré Bassoum eɗen gandi e nder balɗe jawtuɗe ɗe golle payodinɗe mbaɗi toon to galle mo ganduɗa ko galle Pinal Sénégal gandiraɗo Grand Théâtre toon e nder wuuro meɗen Dakaru e gardugol Keysi Bousso golle mantiniɗe mbaɗama toon fulɓe jiitima toon koye mumen ganduɗa hay won e yimɓe ni ɓe mbawano Pular ngari toon no wayi foof so tawi ko jangguinaɓe e ɗemɗe so tawi ko windanaɓe e bindi ha kaali mbi bandiraɓe min calmini on e mbi leydi ndi ko leydi ndi pullo laami ɗum ɗo yaltude e ɗemɗe ganduɗa won e yimɓe ko fayida mawɗo kono noon bandiraɓe tedduɓe ɗum foof be e waade noon eɗen poti wattude kadi ha joni jili men woni hakkillaji meɗen nde goto e yontaɓe leydi daroto wiya bandiraɓe mi salmini on jarama haala ɗum e Pular tan yimɓe fof poɓɓa kelle so Pular haalama foɓɓama nder Sénégal waɗi noon mataw ko en mbeɓaka ɗum noon ha joni eɗen mbiya tan yo yawre juut e basal leela. ko noonne kadi so tawi en garti e dongre Europe sen jeehi ha toon to leydi Belgique woni Anvers ñalɗi ganduɗa pinal payodinɗi ɗi jogori waɗede toon tawa ganduɗa haalate toon ko holi leñol meɗen holi ɗemgal meɗen tawi ko bandiraɓe meɗen tengti e hoɗɓe to sengo Guinée ene toon tawe ganduɗa golle tiɗɗe baɗɗe fayida ene jogori waɗede toon ma cimtol ko abbiti e jangde Pular ko abbiti e hirjine Pular ko abbiti holto fulɓe ndewi ha dañi ko keeɓi ko e hol caɗele e perguitte kadde en dañjude no ponnoɗen dañirde ni ndeke noon golle mantiniɗe nana toon to Belgique jogori waɗede ñande 7 lewru paaɗen ndu hakkillaji kewɗi hande kucciti toon to Belgique ko noonne kadi eɗen gandi kadi wuuro meɗen Agnam Yoroyaɓe ne jogori wadde batu muɗum ñande 24 e nder leydi Farayse kala ɓiɗɗo Yoroyajo ene wiye yo ar addora miijo mum kono wasa kadi yejjide jiifa muɗum. sen naati noon to sengo ragu woni yumma mo ganduɗa jibinɗo ndenɗiragu jibini giƴiragu jibini taniragu jibini keyniragu jibini ndewiragu ko ngolɗo konngol sañira gurdam rendo fulɓe wadde noon eɗen ciftina bandiraɓe windande arnode e nder tuddude yirde ko wayno nalanke keso biteɗo kaw mbarude gandiraɗo Samba Thioyel Ba e hirde nde o jogori wadde toon to Mantoula Joly hakkillaji kewɗi nana kucciti toon ɗum ɗo noon so tawi yimɓe jiiɗi hebde natirɗe ɗi ko yaawi nde wonnoon ko baba ko mawɗo ganduɗa
en mbi bange buuba ummi koto bange mabbe to dum non ko hunde ganda kala leldo dañata jolol wawde nadde e nder nde do hirde nde ardi dum Samba Thioyel Ba nde wanno non golle de ko mantiniide sanne e joldidi koko fecca e nder galleji mawdidi bele mbaawen yawde hebde dum ko yaawi natirndi non ko €100 mbiyen €100 e nder kalis ndega dongre dum non jolli di woni biyeji di ene tawe ton to Madina Gounass to Ceerno Jalaluddin ene tawe to Bambilor galle Ceerno Amadou Ceerno Djibi Bambilor ene tawe kadi ton to Salimbour galle Ceerno Samba Gagnado ene tawe galle Ceerno Yaya Ba ko non kadi tawe galle Ceerno ganduda Aliou Ba ton to hoore fonde walla ni wonande wonbe sengo pari odon mbaawi yaade galle Ceerno Alpha Ba dum non ngare gaddoron e hirde Samba Thioyel Ba bandiraɓe tedduɓe hunde nde ko faandu almudo ko ma natodira nde wonnon hay nelaɗo mo jami kisa ngoni o e nelal ngal o nelangal ko addani julɓe ɓe o wiya ko yo weltin kono kadi yo rentin wadde noon en mbawa hufde toɓɓere ha jejjiten hen pinal leñol ngol noon ndenɗiragu ko hen tawa wadde noon en podanino rendo ngo wonde hande ma en jooɗode goto e seremɓe meɗen goto e moƴƴuɓe leñol ngol woni Ceerno Alpha Ba ɗaminino ɗen ni ngaɗo sanga o fatata ko wonde toon to haalirde Bambilor to mbawen jokkodirde makko ga hen kono noon gueno ɓeydima kadi newnude gueɗe ɗe o arti e nder leydi Farayse e dow jaam wadde noon kanko hoore makko ma on natoy toon kono noon bandiraɓe tedduɓe fulɓe ene mbiya so tawi neɗɗo fergitima o yani hoto lartan ɗo yani ɗo yo yeccito o ƴeewa to fergitiɗo wadde noon fodde duuɓi 70 ko ene fawa so tawi Ceerno Basiru Tall ganduɗa ene tawi e nder galle bamum mawningol jamma teddugal woni jamma Lailatul Qadr ene mawnina ɗum waɗe hen kirɗeli jange hen ɓurana yimɓe jiitodire hen en ɗam jokke hen wadde noon bandamen so tawi on ɗon gorko ƴetti ko fotino kanɗon jamma wi aha ndeɗo hitande noon 2013 dokkumi teddugal ngal e inde nde ko Ceerno Amadou Ceerno Djibi Bambilor bandiraɓe tedduɓe hakkillaji ne poti dogde onon kam holko saabi ɗum ɗo beele ko yiɗande tan beele ko handude hen beele won ko jomum dilli ha ɗeɗo fartange mbawi heɓede sen duttitima caggal seeɗa Ceerno Amadou Ceerno Djibi Bambilor holto o jeeya ene yooɗi ganden holi kanko ganden holi baɗanɗo mo teddugal ngal ganden nde wulago ngo wulli nde haade wulago jamma woppitake goto beele o teeli e yolde nde walla o dañi yaadiɓe so dañino yaadiɓe holno golle ɗe jaari on ɗon Ceerno Amadou Ceerno Djibi Bambilor jeeya ko wuro no ganduɗa wiyete ko balanaɓe e won hen andiriɓe ɗum Tulel Thialle so tawi en duttima e sengo koddigal wadde noon e balanaɓe holto ngoɗo wuro tawete balanaɓe tawete koye nder Añameje e tawete koye nder reedu to wiyete Bosoye e nder Fuuta Tooro e takko dande maayo Sénégal to hirnangue Afrique e leydi mbitendi Sénégal wadde holi hoɗɓe ɗon hoɗi ɗon ko leñol gotol biyetegol fulɓe ɗemgal gotal biyetegal pular goobu gotu ko wiyete ɓalew diine goote ko wiyete l'islam wadde noon gonɗon wuro holto ngo tawete mbiɗen ngo tawete koye reedu Añameje holko woni Añam Añam fuɗɗori ko Añam goto ummorade e konngol biyeteɗo Faddem biyannoɗo Arñam Koɗo ɓe mbi ala wona Arñam Koɗo ko Aña Koɗo ɓe mbi ko gowɗo Aña Koɗo e Arñam Koɗo fof ene addana koɗo teddinede wadde noon nde fijo weli nota gonɗon wuro wiyetego Añam Godo so tawi a yeehi banggue maggo funnangue e ma ar e wuro wiyetego Añam Tulel Thialle so wiyama Tulel Thialle
ko jalluɓe. wadde noon gonɗo on ɗon jalluɓe eɗen gandi laamotoɗo on ko kakaɓe mbenaynaɓe. wadde noon eɗen ma takko ɗum to wiyeteno bolol Fuuta ɗo yimɓe gummortono funnague nde ne jaara koyɗe gam yaade Ndar walla yaade hen saaji ha Dakaru. so tawi gummoriɗa ko banggue Agname Godo leegal bitegal labboyaɓe ngal heedema jungo nano. so tawi a tacci ɗon seeɗa ko ɗon natata to wiyete Balanaɓe Saare Amadou Ceerno Djiby Bambilor. wadde Balanaɓe won teddugal mangal teskuyaji kewɗi goni e nder ngoɗo wuro, ngati wuro ngo andira ko gandal. gila ko ɓooyi eɗen gandi pille kewɗe nana hen eɗe jeeya enɗam mabɓe hakkude mabɓe wiiteɓe yeroyaɓe e ceerno mabɓe gonnoɗo ɗon walli ɓen waɗan ɗumen golle tidɗe toon to kologal bitegal Caski nde laamuji garata kolla ndolagu naata e ngal ɗon kologal pucci ñaama ƴogoje ene hamnino kono ala ko wawano hen. nde wuli jawde ko goto e mabɓe winduno ñagude Allah waɗi ɗon o wi mi waɗi te firtotako. joni noon yereyaɓe mbi wadde ƴeewen holno mbatten ɓe jippimo ngesa ene wiye Caski yeroyaɓe wadde tuggi nden ha subaka nane ngal ɗon kologal so tawi puccu ñaami gawƴal mum walla sammere muɗum walla ko wawi wonde mum foof e ngan sanga doloyta ko lakara. wadde noon ngal ɗon teddugal e gonɗon wuro andirago ɗen ɗon golle e kanɗon gonka nde ɓe gari ɗon nde wuro ngo fecci koye pecce tati. pecce tati ɗe ene waɗi ɗon ɓe ganduɗa ɓeɗo wiite ko suudu walla mbiyen foyre ñawoɓe ko abbiti e diine l'islam. ɓeɗo ganduɗa goni kañumen ko foyre jama, ɓen kañumen goni julnoɓe. ɓeɗo noon ko foyre lawakagal woni ganduɗa hettuɓe to banggue joom wuragu. kanko noon ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor o jeeya koye foyre ñawoɓe ndeke noon ayi ñawore ɓooyi ɗum so wayi noon hawnaki gati so tawi en ƴewtidima en tawat kamɓe ɓen ɗon balanaɓe ɓe koɓe taniraɓe ceerno Ibrahima Seydou mo ganduɗa gandiranoɗo gandal timmugal e nder nden ɗon falde. haɗani ɗon tan jokkodiral mabɓe e nder Fuuta ene yaaji gati eɗen gandi koɓe taniraɓe Sokna Sakinatu Alpha Amar on ene tawti toon to wiyete Halayɓe Cilon. wadde banda men so tawi en gari tan hay ko ɓooyani noon foof hay so woni ene ɓoori en enen. kanko joni ceerno Alpha Samba Guro mo bismiɗen hande o eɗen gandi hakkude makko e ceerno Amadou Ceerno Djiby wona musidal ko bandiragal. wadde noon haadi wona musidal ko bandiragal. ɓeɗo kam ngal bandiragal ko holi kangal sen nokki tan to ɓuuri raɓɓide ɗo eɗen mbawi wiide joni ko Bocar Daouda e Ousmane Daouda. Bocar Daouda o noon jangi wiya Alpha woni Alpha Bocar Daouda. on Alpha ganduɗa joguinoma gandal ha yeehi ene naata e nder duɗe to ari foof hetto to ari fof hokka neɗɗagu ha o jokkodiri e ceerno Hamme Baba Talla. ceerno Hamme Baba Talla wimo an aɗa wawi heddade ɗo gonɗa to kala jiɗɗo ñawanede sariye yo ha to maɗa to nde wannono hoɗɓe guure hirnague ɓe kala birtiɗo balanaɓe tawi ene addi sariye mum faade Cilon yidde ñawanoyde to ceerno Hamme Baba Talla. ceerno Hamme Baba Talla wi so waynima o wirtima ceerno Alpha o ari ga hen yo andu ko acciton ko ɗum tan o tawata ɗo. wadde noon on ɗon Alpha Bocar mbiɗen kañum e Ousmane Daouda o woni Alpha Bocar Daouda e Ousmane Daouda ɓen ɗon ko holtoɓe ko yalti e mabɓe ha yetti to jiɗɗen nadde joni joni ɗo. wadde noon Alpha Bocar Daouda jibine ko Ousmane Alpha woni ceerno Samba Guro jibini ceerno Alpha Tokara Alpha mo bindi e inde tan Alpha woni mo bismiɗen hande e nder nde ɗo yewtere. Alpha o innira ko mamakko kono o dañi fartange o woni tokara mum laabi ɗiɗi. o woni tokara mum o innirama ɗum gam teddugal e siftorde jinnaɓe muɗum. o woni tokara muɗum o jangi o heeɓi kankone gandal ha onono heɓirno ni ndeke inde nde kadi wonti kadi gonga. wadde noon Ousmane Daouda o on jibini ceerno Djiby Ousmane. ceerno Djiby Ousmane woni bamum ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor. wadde noon so tawi ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor hokkama teddugal ko fotini e nder galle Seykou Oumar Tall ganduɗa Seykou Oumar Fuutanke o so tawi o yeccitima o yi ceerno Alpha ɗon eɗen mbawi wiide o yeewaka.
ɗum noon bandiraɓe tedduɓe may garta joni joni e mbadi yewtere men karalla tedduɗo dokka en ɗon tufam ɓerɗe. ko noon ni haadi kalaten ko mbiɗen holko saabi ngal ɗo teddungal ngal oɗo ceerno rokka beele ko yiɗande tan walla ko handude hen eɗen gandi ceerno Djiby Ousmane Daouda yi aduna ko hitande 1995 to Agnam Ballanaɓe eɗen gandi o lolliri gandal guila omo yaare duuɓi 12 e ballal gueno jinnaɓe makko mbaɗi e makko gande mantiniɗe ha gueɗe kewɗe mbawi tawede e makko nde o heeɓi duuɓi 18 tawi ganduɗa o reeni ko heewi o wawi lomtade yolde mo tawaka wadde noon ay on ɗon ceerno waɗino saaha goto omo ɗo bambilorɗo woodi jettiɗo wimo ceerno an gandal ngal joguiɗa ngal holko saabi a waɗatano wona sernaɓe mbaɗata ni woni noon goram mo ƴetti jungo makko ñamogo o nokki ceenal o tamti o wi on dar wi ijam o wi ko jiiɗa o wi ko kanŋe o wi ey ɗum ɗo ko aduna Djiby wona ɗum woni haaji muɗum ay on ɗon ceerno Djiby noon on jogui ganduɗa ngal ɗon gandal e ngal ɗon teddugal waddama gueɗe ganduɗa mantiniɗe ha ene teskano e nder Fuuta e yonta makko wiye so tawi kaleten ko gandal lasarari ƴeewen jibiji tati holi ɗin jibiji tati en min keeɓi fartange minen hoɗɗe e nder reedu Agnam hen jibiji ɗiɗi ko ɗon jeeya o e Djiby ko ceerno Djiby Ousmane Daouda woni mo kalten ɗo haala muɗum o walla mo kalten haala ɓiwmo sa haali ɓiɗɗo haala jinnaɗo e ceerno Djiby Gaysiri woni ceerno Djibili to Agnam Godo ceerno goɗɗo o wiyete ko ceerno Djiby Ñawre e toon koto banggue ɓundu wadde noon ɗiɗo jibiji tati walla ɓeɗo jibiɓe tato ganduɗa so tawi haalanoma e gandal birnidi ko wiyete gandal lasrari aɓe joguino hen fartanŋeji kewɗi joni noon gueno resi en reeni en ha kanko ceerno Djiby Bambilor o wuuri e ɗamɗon gurdam o jogui almuɓe kadi o jogui fartange goɗɗo ko gendiyanke eɗen mbawi rokkude hen yeru mi haalino ɗum kadi mi haalta gari mi galle makko e min calmodira woodi biɗo oɗo ko Ibrahima Kane wiyete ko jimowo jimi Pular o wi ka jimowo Pular mbimi aha o jam aɗa yima Pular mbi mboɗi yim Pular o yimana minana mbimi mi yetti jomiraɗo joom laamu kaggolinɗo me o Pular joom faamu jangguir momi mangu gamma mi andu aadaji leñolami yoga e gueɗe ɗe añɓe gubbi guila e darti ha e gol walla jamareɓe hanki mi darima hande mi darima caggal mi wona jaarowo yeebiɓe ha e bonnitoɓe mi wona jaadowo an Pular yiddamema wonande husre woɗere lumbotonde hakkude hono kam tan wawi ɗum jangtade gamma mi taƴa jolɗe mi tacca maaji mi waɗitino to e ɗangal mi humpito joote tumarankagal mi tongue mi ɓorte mi forte comcam ceeke e ɓandam sile ƴiƴamam rufe ɓoggi temedere e keecam lelne ɗum fof ko mbawa nafde ɓamtade ɓiɓɓe mbimi kutoroma e saktade bindol ma saro e kala leyɗele pinal ma ƴellito ha naña forotoɓe haaloɓe Pular ɓamtono dollar hoynoɓe Pular nuskano sular onon jangoɓe e janguinoɓe no nayi jiɗiri mbinam weltarame golle moon on jarama yo Allah sellin dole tan wi fat tan woodi mo noddi ɗon o wi ƴeewene kam maña o waɗnami banda maña gonnoɗo ɗo no mataw yetta ko yettode bande e wawano jaggude neɗɗo nela Colobane sodoy toon maña ujunnaje 10 adda min hoɓɓiti ɗum e carton muɗum piilam momi hen levol jimi Pular ndeke noon ceerno baaɗo noon bawɗo yeccitade gendiyankagal ganduɗo holko leñol haalata o ene haani daranede haade fulɓe ne mbiyanno mawɗo amanta mere sen dillani ceerno Djiby Bambilor e ɓesgu muɗum dillanɗen koko haani sen kaali haala ceerno Alpha Samba Guro ɗon mbiyaten ɗum hande nde ɗo yewtere eɗen mbawi ni innir ɗum hande dawul alarba
holko woni dawol alarba eɗen gandi almudo so tawi jangi ene jogui ñalɗi yo gollanto ceerno makko en jogui ñalɗi yo wiyete kadi hande yo daw ko dañi hen fof o naftoro walla o naftoya hen jinnaɓe makko wadde noon ɓoyatama en jokkodire ceerno Alpha Ba kono noon hade men yettade ceerno Alpha Ba en kaali wonde ceerno Amadou ceerno Djiby Bambilor ɗo rewi e holi oɗo jinnaɗo en kaali jiidigal jinnaɓe ɓe woni jiidigal mabɓe ganden kanko ceerno Alpha Ba ba makko o waɗi fartanŋeji mawɗi e nder Agnam ɗo jeeyaɗo gati guila hedde hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi e ngan saga tuggu ganduɗa Agnam goli ha yetti balanaɓe ɗo huɓere daraki ɗo de leydi Saka Simon ene wiyeteno ni e wawa haalullaji en wonde ɗo so neɗɗo waɗi ɗo huɓere tan mayat o wi joni noon haade wiyama so neɗɗo waɗi huɓere mayat deke baɗɗo huɓere koko mayata mo waɗani huɓere koko mayata fad mi waɗana ɗo gueno huɓere mi waɗana ɗo Allah suudu ni woni o diidi jama ɗon ɗo balanaɓe ɗo garɗo fof wiya yomma babaɓe hewɓe dogi mbi kañumen en diwnani taw ni woni o noddi goto mahowo ummi wuro no wiye Koɓɓillo o nde ari mahi jama ka wuɗɗoy kañum hoore muɗum fiya ɗon rafi kisa gueno waɗi daɗani heddi hen jama ronka kisa mahoɓe watti so fini ko kanko daroto omo jiiɓa ɓakkere omo dadi o wiya ngare balle kam kemne kam ha woɓɓe daña jama balnaɓe dari caggal ɗum o waɗi ɗon huɓere ɗum waɗi ɗen kewi wiidemo ko ceerno kecciɗo yonta makko on ɗon ceerno Alpha Ousmane noon walla mbiyen Ousmane Alpha on ceerno Ousmane Alpha woni ceerno Samba Guro eɗen gandi ko kanko woni bamum ceerno Alpha mo ganduɗa koɗo meɗen hande o wadde noon mbiyen haadi woni ɓiɗɗo ko cuuɗiɗi bamum ɓiɗɗo ko cuuɗiɗi bamum so tawi ganduɗa ceerno Amadou ceerno Djiby Bambilor noddama e teddugal pongal dani henna o fuɗɗama yoɓede golle makko saabu e hitande ujunere temedde e hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi o jooɗi kanko ceerno Amadou ceerno Djiby o wi ceerno Mountaga Tall noon ko poɗɗo teddinede gati ko gueno teddin ɗum goto fof ne mawnina galle bamum goto fof ne mawnina ceerno mum goto fof ne waɗa jiyara galle mumen min noon jiyara jinmi waɗe o ko rendinde ɓesgu Sénégal fof gara teddina ceerno Mountaga Tall ɗum waɗa he duuɓi e ganduɗa hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi ɗon e leydi Sénégal laamorgo leydi ndi wadde noon ñalngu arti bandum gilli hakkude ceerno Bachir e ceerno Djiby Bambilor en kaali ɗum ñandete jokkodiral hakkude mabɓe teskuyo gonɗo ɗo no omo faami wona duuɓi woni ko sohla ko sohla tan koko sohla ko wadde noon so tawi o noddama ceerno Alpha wawi ummade leydi Farayse yaade ha toon notoyade ɗeɗo golle en noddani ceerno Alpha holto ndewɗon holko jiiɗon holko kalɗon holi ɗum ala enen en pawata moɗɗen ɗon golle kono kam maw ar o salmina leñol ngol o holla yimɓe ɓe kankone de o notinoma e notadu miñi ko o ɓe baddi ko ɓe poti waddude ko eɗen gandi kanko ceerno Alpha o dañi hen ganduɗa teddugal manggal nde wan noon pulaar wi neɗɗo no hoɗiri ni ko noon yilloroyto ɗum noon karalla tedduɗo kettinani hunde seeɗa ƴeewen jokkodirde e ceerno Alpha. Bisimilla gonɗo e ɓoggol hade men yettade ceerno bisimilla bisimilla gonɗo e ɓoggol hire jaam jaam tani oli inde yettode holto nodduɗa ɓurgui Moussa Ba Agnam Yoryaɓe no Agnam Yoryana mbaɗi aɗa ngakki labde de min nanma de ma taw a hirtaki ñebbe taw ko salminde hettiyankoɓe Bambilor ten a jarama seydi Ba wadde ɓe jurmo wuur a jarama de dendagal hettiyanke Bambilor ten en calmini en mbaɗi ɗum jurmo wuur naɓe kettima enen mbiye ɓe jokku golle enen e mabɓe ndendi sangare gonga taƴi wal ala taƴani taw gay sona taw ko ñamande huuɓi toon
e jarama noddiɗo ko Rougui Moussa Ba noddirɗen toon to Agnam Yeroyaɓe hayso woni olel daaɗe men wawani yettade toon aɓe batti jili mabɓe kam so tawi sanga nga ka heedi wadde ceerno Amadou ceerno Djiby Bambilor kala to mbawɗa hettade yewtere nde andu kam ha toon to cuuɗi meɗen ene ndeni jamdi ndi so tawi yettima ene nodde en wadde mbiɗo jottori aɗa wone darde mawde an foye ummanade hande yidde hebde ayawo habrirde gam ɓeydude doole haalirde nde ha wawa hettoyede toon to gendimama ɗum noon Rougui Moussa Ba min calminima min mbima annene julmo wuuri e an kala ko taarima joni bandiraɓe tedduɓe mataw ala no mbatten tan so wona ƴeewen jokkodirde ceerno Alpha Ba e salmodira e rendo ngo ceerno Alpha Ba so tawede hetti min jaam hiiri min calminima seydi Ba en kaali wonde hakkude enɗam ma e ceerno Amadou ceerno Djiby Bambilor kam wonani asko kon gotum ceerno Bassirou Tall teddiniri mo ganduɗa innirde mo jammalel to gadiri toon to leydi Sénégal a waɗi jolol ma a ummima ɗo e leydi Farese a wawi yaade ha tawoyede toon so tawi tan e tonggol tan sa wiyama an kam holfo fandare joguiɗa ha umminma e ngol ɗo dawol e wadde ɗeɗo golle holko pamminta rendo ngo eyyi bandiraɓe jaam hiire moɗon mi salmini on gendiyankoɓe ɓe kala kala goto e moɗon fof inde muɗum e yettode muɗum seydi Ba mboɗo jogui weltare mawde e rendude e moon oɗo jamma jarama e hettade on kadi mana surtout saka noon oɗo katante leñol nodduɗen hande en gar tawtoro en eɗen tawtoro noon e ngoɗo radio Bambilor mo ganduɗa ko enen kala ndendi ɗum ko julɓe fof jeeyi ɗum ko haalfulare fof jeeyi ɗum ko katante leñol ardina e moɗon e oɗo jamma o noddi en hen eɗen jaabomo tan e ko haali ko e ngoɗo noddandu en notogolam min e hooram to Louga nde tawno ceerno Amadou Tidiani Ba Bambilor ko miñiraɗo moƴƴo ko miñiraɗo tedduɗo kanko woni khalifa babi amen ceerno Djiby Bambilor kala to nodda min nototo nde tawno galle amen o ko galle goto galle amen balanaɓe o ko galle goto e min mbi noon galle o so woni no laana ko kanko wonata capitaine bato o ɗum noon hande ko kanko Allah ardini ɗum minen noon min keccima ko duuɓi kono to banggue wonde yo ardo to ɗum min guitti ɗum ɗo fof min batti e junggo makko tawno wonko ene waɗa alay saago jomumen dokke tan goto amen fof ne jogui ko heedi ene jogui to heedi ɗum noon heeɗo ɗon min keeɗi caggal makko emin duñca emin ballamo kala to nodda min jaaha min notoyo minen fof min jaaha min notoyo guete tan haaɓe ganda kanko kay o telɗani te o jogani heddude ɗon ɗo min goni caggal makko minen fof emin duñca ɗum noon Ibrahima Kane anne a jarama a waɗi ndeɗo fodde min beltima minen fof min jeehi ha toon ha Louga ngol woni goo am yaade Louga ngol woni goo am ƴettude biye am mbaɗa notoyo ko way noon nde tawno nodduɗo o kadi ko Cheikh Oumar Fouti noddi kadi mo teddini o ko ceerno Amadou Tidiani tawi kadi ko tedduɗo kanko ceerno teddinaɗo o ko tedduɗo kanko nomo andi ko woni teddugal o namdi bandiraɓe makko fof to gonno o adori en enen nde tawno ken mawniraɓe makko to banggue enɗam o wi wonde omo yiɗi tawtoroɗen o wasa telde ɗon saaha noon minen fof min ƴetti ndeɗo feere yomin jaa min tawtoroye no way fof kam ma o yiye toon o yiide toon e bandiraɓe makko e mawniraɓe makko e miñiraɓe makko e fof to kenno ɗum noon woni sababu notoyade min ceerno Bassirou Mountaga Ahmad ceerno Bassirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar Fouti min jeehin toon hawre noon o noddino min ñandete ɗo e Paris o wi omo yiɗi min doftomoto ceerno Bassirou ne horsinimo ha wiyetamo tan ko amadam tan yi ɗum ko wona go guila ɗiɗo duuɓi fof omo horsinimo kono sako ɗon tan wawi hadde innirede noon nde tawno o innirima oɗo jamma o wi kadi o inniri ceerno Amadou Tidiani khalifa Bambilor o yo innirima oɗo jamma te o meeɗani ɗum innirde hay goto gila duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ne waɗe nden wonano e lomto makko ko lumti ko hande o wi ko duuɓi capanɗe nayyi duuɓi tati hay goto meeɗani innirede womo innira ɗum ceerno Amadou Tidiani bato Bambilor o wi o meeɗani innirde hay goto te o jogorani innirde goɗɗo boom hankkadi ɗum noon ɗum ngal teddugal dasetake rondete minen fof min duusimo min jaadi hen ha min jettoyi to Louga
noddi en noon yanda ɗoften mo enen fof en jehi toon ha ceerno Basiru ne wiya wonde so tawi haalama saɗa yiɗi noon ciftinde mbiyata ko joom tengade o nde tawno kaɗon de leñol o wi joom tengade o on saaha mo siktornde tawno a haali toon haalaji baɗɗi fayida ñande hen testiniɗi mantiniɗi kamɓe fof ɓe testima ɓe mantima nde tawno ka gardiɗo leñol ngol aɗa ardunigol gonga e gonga tawi sa wiyama katante ne ko gonga ka katante leñol ngol ka katante pulaar fof sa en haala yo Allah won ballo andene yo Allah walla e ɗum ɗon Allah kadi ne seedi minen fof emin basaroma emin parnoroma emin belti e ko gonɗa e dow muɗum ko oɗo radio Bambilor noon ko radio men enen fof ko radio juɗɗo fof ay ko radio noon ɓurɗen yiɗde hen haade hen ko pulaar kono fof o ma haala hen so Allah jaaɓi saabu leñol ngol e ngol yaaji ɗum noon nde o wi min ɗoftumo toon nde to yiyoyde ceerno Mouhamadoul Bachir o wino wonde min mbaɗanmo toon yimre wotere min mbaɗaninamo yimre o wi canko o wi yimre nde yo jangte toon so tawi noon henani on deften hen tawa koye pulaar kaalen ɗemgal ngal pulaar firten yimre nde nde tawno so a huccite ceerno Basiru tan kucciɗɗa koye Cheikh Oumar Fouti en podanino ni rendo ngo wonde so tawi en jokkodiri ma en gartu e nder yimre nde e konngol ñaaƴata ko huno ko joomum beele ciftina yimɓe ɓe no ɗum yaaruno eyyi ɗum yaaruno ko ceerno Amadou Tidiani khalifa Bambilor o omo yinno salminoyde ceerno Basiru Mountaga Cheikh Oumar o wi joni noon o yiɗano yaade tawa o yaadani e yiɓɓe makko e mawniraɓe makko e sehilaɓe makko o yiɗi minen fof min ngara toon wi min yomi tinno mi ara toon kanko kadante leñol ne kadi omo yiiɗi o ara toon Alhassane Khalidou omo yiiɗi o ara toon e musidɓe makko woɗɓe minen fof min mbaɗi ko délégation mawɗo kadi komin rendu mawgo min jeehi toon minen fof min jeehi toon on ɓeetoy min jeehi min mbiyetoy toon min jetti noon o wimi wonde kanko ceerno Amadou Tidiani mboɗo yiɗi udditana en an Alpha Ba mboɗo yiɗi udditana en calminadu meɗen e ceerno Mountaga Cheikh Oumar e ɗum noon tawi enen eɗen keblaninom e bismade mo ɗo e France e bismade mo to gonɗen ɗo nde tawno ko kanko tawi en mbiyanɗen mo toon noon eyyi tan ko arete e arab tan no ene selli fa marhaban wiɗen fa marhaban bi Oumar al Fouti cheikh suyukhi alimin Fouti eɗen bismo oɗo ceerno Foutanke ono Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anu kala nde kucciɗen e ɓesgu makko goto hen foof kucciɗen ganden kucciɗen koye Cheikh Oumar nde tawno ala hen pamaro ɓe famɗi ɓuri tan ko duuɓi famɗat tan duuɓi kono ala hen pamaro goto hen fof ne jogui magama muɗum ha timi mbiɗen mono fa marhaban bisimilla ma an ceerno Oumar Fouti cheikh suyuhi an woni ceernal ceernaɓe Allah waɗi kadi kanko Cheikh Oumar kadi alimum ko ganda Fouti ko Foutanke fof ne wasoro ɗum te tawno o teddini Foutankoɓe fof o teddinimi kanko Cheikh Oumar Fouti gonga wiyanoma nde kala nde o wi nde o wi yo yimɓe fof ndendu mbiɗon haade jiɗɗon ko yimɓe tan laaɓɓe toɓɓe laaɓɓe o wi soɗon jiɗi hen fodde limore fodde no jiɗɗon nde mbawɗon dañude ɗum tan ko Fouta deke noon ɗum iddugal Foutankoɓe fof woni hen mbiyanɗen mo noon walantara min baadi cheikhihi ahad mumasilan lahu mada dahri abad walantara a yiyata te a jogorani yiide min baadi cheikhi caggal ceerno makko jangguinde caggal ceerno makko mo yewiti o a yiyata ahadan hay goto mumasilan lahu ene joton ene fotodiri e makko kanko Cheikh Oumar Fouti mada dahri ɗum noon ko ha aduna o gasa Allah ko noon waɗi Allah ko muuyi fof ko ɗum waɗata o wawno addude ko ɓuri nabi sallah sallam kono waɗani waɗata kanko Cheikh Oumar Fouti Allah waɗimo ɗo henne ko ɓuddu zaman Allah waɗimo ko gando meɗen Allah waɗimo fof eɗen ndewi e makko ɗum ndewɗani makko ko gonga e gonga ɗum no haali noon firto sallah ni sikkani seɗen jiiya par ce que ko gila ɓami ha duuɓi temedde tati nanoyoɗa en jiyani taw mo fotodiri en jiyani taw saka noon ko ɓuɗɗom ɗum noon deke en gandi enen kay en dañi ceerno moƴƴo ceerno mawɗo jarɗo heeɗo caggal muɗum enen fof eɗen keeɗi caggal makko dewnuɗen hen konngol wa cheikhuhu fa Ahmadou Tidiani mumidduhu bi wirdihi Tidiani en mbino wonde kanko Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu en mbino wonde so wona ceerno makko en jiyanimo fotodiri holi ceerno makko wa cheikhuhu ceerno makko noon fa Ahmadou Tidiani ko Cheikh Tidiani Chérif radiallahu taala anhu mumidduhu oɗo woni ɓeydirɗomo bi wirdihi Tidiani ɓeydirimo wirdu makko wirdu Tidiani tawi ko ɗum tan heɗorano tawi o janggui fof ɗum ɗo ne wollumdina ɗum tan kisa kono tawi ko janggueteno fof o janggui kanko Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anu haade noon ko noon o janggino fof ɗum waɗi nde o hokka nde ceerno meɗen hokkimo laawol ngol hokkimo wirdu o laaɓani en deedi o are meɗen o addani ɗum o saktani en ɗum
nde tawno fuutanke fof omo yiɗani ɗum jam omo yiɗani ɗum moƴƴere ko wirdaten ko enen fof goto meɗen fof ene wirda ene wirti waɗa wasifa ne jaayo ene wirti e ko waɗata ko ɗum noon sen betti men en mbiyen Seydou Sall kanko ne o moƴƴini o fewni ha feewi o addani en ala fof ne wayi tan addinere guerte kan ne ɓora alaɓe ndewnuɗen hen ko lamma ra'a jawahiral ma'ani hawwala hurrima bila tawani nammara gila nde o yiino kanko Cheikh Oumar Fouti nde o yii jawahiral ma'ani nde ɗo deftere wiyetende jawahiral ma'ani kanko ne tawno ko janngude fof o jangi leelani ɗon e ɗon hawwalahu o tarni nde ɗo deftere bila tawani o tarni deftere nde kanko ne deftere makko ne wiye rima o tarni ɗum nde ɗo deftere nde Cheikh Oumar Fouti nde deftere Cheikh Tidiane Sarif radiallahu taala anu o tarni ɗum ɗon e ɗon o waɗi ɗum kanko ne nde tawno deftere Cheikh Tidiane nde nde wiyete ko kanŋe deftere makko nde kanko noon wiyete ko armé deke noon eɗen nganndi ko armé tan renata kanŋe ɗum noon ko gila ga e farata ha yiɗi Amérique to woni fof kanŋe kanko ko renete nde tawno kala ko renaka bonat hay deftere Allah nde tabarahu wa taala nde nde telli nde heferɓe makko jiɗino bonnidde deftere nde kono noon nde tawno kanko e hoore makko ne kanko jomiraɗo tabarahu wa taala o wi hay goto ala ko wawi hen hay goto ala ko o haali ɗum to ruba ma e waddullede ne kafaru toon o wi toon ko walle to ayo o wi wonde ko toon o wi toon inna nahnu nazzalna dicra wa inna lahu lahafidun minen tellini nde ɗo deftere te ko minen ndenata deftere nde ala ko gaño wawi hen hay goto ala ko wawi nde deftere ɗum woni noon kanko ne o wi deftere Cheikh Tidiane nde Allah e sago o addana ɗum kam ne heedo kanko ne o wi o waɗi rimahu deftere makko wiyete ko gaawe ɗum woni arma kalɗen joni o ene saari deftere nde ne rena ɗum ɗum waɗi yimɓe hewɓe ene jaaha ene mbiya ene bonnita deftere nde ene jaaha to leykal gorkal garta mbiya gaddi jangɗeni mbiya wonde oɗo wirdu ko woni hen ko ni way ko ni way ko ni way kono noon nde tawno deftere nde ne rena ala koɓe mbawi hen haybatte soɓe jeeyi gila to ceerno meɗen gila to ceerno meɗen toto Kawlahi gila on waɗi hen raddaji muɗum o jabtiɓe toon kamɓe wonnoɓe añɓe Cheikh nde tawno bawmu ceerno Ibrahima Niass radiallahu taala hunde fof nandi Cheikh Abdoulaye ko ganno omo jabtiɓe toon radda mabɓe mo wanno toon jinnunoɗo ceerno meɗen Cheikh Tidiane nde o jabti ɗum nde tawno ko ɓaleejo on jiimi he e lettere o mbiyete ɓaleejo ne wawi winde ɗum ɗo mbiyete ɓaleejo ne wawi wadde ɗum ɗo ɗum o ñawi ɗon kanko on ɗon arabe nde tawno o yii ɓaleejo bawɗo haalde arabe e ko wawa haalde kanko ɗum woni ɗaccanimo ha o mayki sabu ngolɗo jabol ngol ceerno ɗo heerno jaabi yaadi koye tooke noon ndeke noon eɗen jogii fa tabarakallah eɗen jogii yimɓe mawɓe wawɓe gandal ma noon kala ko beela ɗum waɗi Cheikh Oumar Fouti wi wonde ngal ɗo gandal jogii mi tarnat ɗum mi rena nde ɗo deftere ɗum woni kala ceyfitowo bonnitowo lawol Cheikh Tidiane atinata tan ha wiye kaari bonnitanoɗo ode hande jaggui lawol Tidiane ndeke noon o natti bonnide ko bonnitanno urtima o andi ko o yahani hay nokku ɗum noon bisimilla jewnuɗen hen ko wa zada sibtuhu jawahira durar wa arrafa al jamia jaddahu Oumar wa zada ɓeydi hen taniragel makko nanara ene wiye wonne ɓeydi hen jawahira durar sibtuhu tani ko noon on addi kam nene wiye ceerno Mountaga Cheikh Oumar Fouti on addi deftere ne wiye jawahira durar wa arrafa al jamia o andini dendagal yimɓeɓe jaddahu tani ko Oumar Fouti tan radiallahu taala ɗum woni nde yimɓe fof ɓeydi anndude oɗo ceerno men Ceerno Oumar Fouti ko toon jiimi wonde martabatul qurbaniya ko woni ɓuɗbu zaman ko kanko Allah waɗimo ɓuɗbu zaman noon onon fof oɗon nganndi ɗum wonko ngannduɗen heen ko jomumen tan ni ɓuri ɗum anndude kono noon eɗen nganndi kam ɓuɗbu zaman o resde se ko aduna o fof o resdaka no pertida resinde e leydi walla no lamɗo Malika restirte e mana leykal muɗum kañum ruwaji muɗum fof kaaɗi tan koye leykal muɗum kono ɗo kay oɗo kay yamirore muɗum e nden fof o renna ko aduna o fof nde tawno o lumdi ko annabaɓe ndenneteno kamen ko aduna o fof wona tan leydi gotiri walla manan bagge goto ɗum waɗi kanko o rennano nde tawno annabi Dawuda en gandi to Qur'an jomiraɗo wimo ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna nasi bil haqqi wala tattabi' al hawa ndeke noon kanko ne ko noon saade ko kanko lumti ceernaɓe men lumti annabaɓe kanko ne o lumti ɗon o renna ko aduna o fof ɓuɗɗu zaman woni desdaɗo aduna o fof resdeɗo aduna fof noon ɗum ko duunde nde fof no ɗiɗori wona tan to ley jonni ɗo ala hay ndiyam ɗam hay maaje ɗe ko woni toon e liɗɗi e ko woni ɗum hay lingu yahata ruttata ko e joomum tawa ɓuɗɗu zaman tinani hay ɓonngu e famɗude mayata tawa ɓuɗɗu zaman tinani hay beram refol teɓɓitta ko ummo e lekkitama e leydi so wona tawa ɓuɗɗu zaman tintinama
deke noon Allah alama wayno to hay goto kono omo jogii jiyaɓe makko ɓe o tingtande Allah kadi hokka joomum sembe tekan ɗum tekkere ha wawa rondade ɗum ɗo henna fof hawnaki sabu hande katante leñol no wawi jimɗo e ordinateur muɗum daara ɗo ko woni Amérique haalda e ɓeeɗo eɗen jooɗi eɗen kalda ɗum ɗo deke noon ɗuɗɗu zaman one ene wawi tinde ko ganduɗa ko Allah tindini ɗum sembe Allah ɓuuri haaldata sembe neɗɗo ɗum noon deke cukalel tukusel wawi wadde ordinateur tawa aɗa jiima e aduna o foof saha noon Allah kay wawi wadde neɗɗo taw ko fitandu yi ene tawa ene jogiti aduna fof ene tambi ɗum ne reeni ɗum ene andi ko yahata hen fof ɗum noon eɗen jetta guelo kadi eɗen jetta gueno yewɗo sembe mo hokkimin Cheikhmaro Fouti radiallahu taala ɗum woni o woni ɓuɗɗu zaman fodde duuɓi ɗiɗi e lebbi jeenayyi e balɗe 10 e feccere ñalawma Allah waɗanimo ɗum kanko hokkimo ɗum koto hamdallahi kiiɗal juma ɗum waɗi walan tara mujahidan bisayfi bada ma'ariki rasuli sayfi siwahu ɓul siwahu a'azzahu llahu wa man walahu amin walan tara a yiyata te a jogorani yiide mujahidan kaɗiraɗo bisayfi e silama bada caggal ma'ariki rasuli caggal mana ma'ariki rasuli golwole rasulu sallllahu alayhi wa sallam haɓano fi sayf e ceeɗuji gulɗi a yiyata toon goɗɗo siwahu so wona kanko ɓul siwahu wi tan ko kanko a'azzahu llahu Allah teddini oɗo jiyaɗo Allah wa man walahu e kala takkodiriɗo e makko amin en teskimane kadi kala jaadunoɗo Cheikh Oumar biyanoɗo galle yaade Cheikh Oumar gila ɗo eɗen gandi hay hen galle goto hande hay hen galle goɗɗo tampani hande ene wonde e hirade mum timmude ene wonde e teddugal mum timmugal sabu barke duwawuji Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala ceerno noon nde tawno Cheikh Oumar o nehi hen hewɓe e gonɗo lawol o nehi hen omo neha yimɓe tinno yimɓe men ne teskotono e ko haalata kanko Cheikh Oumar e ko waɗata nde tawno omo holla hen manan gueɗe ɗe ganduɗa so en ñemtini ɗum tan ma en ɓoftu kadi ɗo banggue ɗum ene wiye wonde omo wondinoɗo ne waaji goto jaljallo goto ko cimmotoɗo o wi on defumoƴo jaljal o wi jaljallo goto ne cimmoto noon mo yaade mum ko ni on ha ɓoya tan faya neɗɗo wiya an kam korwal ma ala simmi dokkami hen min demi komi duuɗaɗo simmi on wima ala min de mi ala simmi min o wi min mi simmota ko wiyandema lam gade ceerno haalani hen hay batte ɓekkori ɗi mbelni lawol jeeyi kadi ha ɓooyi o fotte sete goɗɗo o faye ɓen o wi ono nalami fof joguiɗo simmi simminami hen min de korolam koko gasi simmi o wi ala mi woppi simmi o wi anda fofti o arti kadi tan ceerno wimo an kam anne a woppata simmi tan maleɗa pofta Cheikh Oumar wimo a woppata simmi yi malade kadi yi poftude o wi caggal hande ceerno mi woppi simme mi male mi fofta simmi wonta rutta hen adarna hakkode hay ndiɗo ni sinno tan ko goɗɗo wonno hande so tawi a tawiɗo hen tan karante leñol e dari mbiya ɗum joni tan an kam ala ɗon kuɗel cigarette awa ko yeeso ceerno mawɗo maɓe wi wonde an kam ole ko boɗɗo heeɗi ko heddiɓe ɓe jaɓoto boom est ce que tawa noon soɓe ɗaccino tan ceerno o jaabi jaabowol ngol ma naftu yimɓe itte hen dartuji ɗi ganduɗa tawa koye bindande tawa koye haala ceernaji ɗum waɗi noon ko ɓe mbiyata koye yaara bere yo Allah waɗen tan hettotoɓe ko ɗum cuɓo ko woni hen ko nafi hen ko tan naftoro ko moƴƴi hen ko naftoro ko wona ko naftata hen ko goppa ɗum amin ɗum noon ɗum ɗo koye windande kanko Cheikh Oumar o rokkuno hen ngel ɗo windande kadi deftuɗen hen joni est ce que haade ceerno Mountaga mbiɗen o ɓeydi e nde ɗo deftere kanko ne Jawahira Durar deke noon wa hande Mountaga Abil Madani Cheikh Ibo Seydi Madal Zamani ka wi bisimilla mbiɗen wa hande Mountaga taare ceerno Mountaga Abil Madani bamum ceerno Madani Mountaga Cheikh Oumar Cheikh kanko de woni ceernam wofiɗi di kanko de woni kadi kanko de woni koho meɗen Madal Zaman ha aduna gasa kanko wiyata tan ko ceerno te ko koho woni ko nandir muɗum tal wa ibnu Saïdou bun Saïdou imamu masjidul Umar bun Saïdou omo jogui ɓiɗɗo no wiye Saïdou on ne kay malama holko malda wondemo imam wondemo almami oɗo masjid Umar bun Saïd mo wonno toon to Dakar ko kanko suɓa o waɗa almami muɗum kanko ne o malama o maldama ɗum est ce que ay ko rabɓiɗi tan kanko Cheikh Oumar Fouti awladuhu kawakibu zamani afdalu asrina mada zamani est ce que awladuhu ɓiɓɓe Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu kawakibu zaman ɓe mbay tan kono koode asaman ɗe ni kadi afdalu asrina ko kamɓe goni jambareɓe saaha mo gurɗen e muɗum o mada zaman ha aduna o surtout kala zamanu gonɗo ma dañ goto e mabɓe tawa ene wona e meɗen e kadi ene weltina en eɗen darta ɗum Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu sabu eɗen duuɓine ɓeni ɗo eɗen gandi joguiɗen ɗo henno ko Alaji Saïd Nour Tall
moni fof ne anndi mo so neɗɗo waawaa jooɗaade e yeeso makko siftora ceerno muɗum so a yii tan ko ceerno ko gooto nder moni fof nade ko Umar Fuuti ko ceerno Umar Fuuti woni ɗon ko doole mum boni ɗon kanko Allah tawi Nourou Tall Allah kadi wallirimo noon haa o yehi haa o wirni ko ni tan waɗi ni tan Allah waɗa min gore deke noon oɗo jiyaɗo Allah ne fo tabarakallahu Allah hokki ɗum o on wontinoy on zaman o ɓenni ceerno Moudou Gari wonde zaman goɗɗo o wawi joni ceerno Basiru nana wonde zaman oɗo deke noon ko noon tan eɓe jogui sukaɓe mabɓe ɓiɓɓe mabɓe nan ɗon leñol mabɓe nan ɗon geñgol mabɓe nan ɗon usulu hum ɓen fof noon so Allah jaaɓi ko naftoɓe en ha aduna o firtonde zaman fof garɗo ma war goto e mabɓe tawa walla ɗiɓe ma walla kamɓe fof ɓe gonta e meɗen kadi koɓe jambareɓe zaman o ceerno Mountaga ne haalano e laamu kala ko weela wonta jaam ceerno Madana ari nana haala e laamu e ko jaam tan wontata hay hunde meeɗan en jiyan hen goɗɗum ɗum noon min ne mbimi kafani al fakhru bil intisabi man sabakum ya usratal asbabi min ne yoni kam maso e faaro man intisab man sabakum jeeyedemi e usra moɗon jeeyedemi e leñol moɗon jeeyedemi e asko moɗon ɗum tan min ne ene yonimde tawno ceerno Alpha Hasimi Yutal oɗo ƴettinonoɗo fergo Cheikh Oumar Fouti to Makka on ɗon kamne ko kaw mum tanam to banggue nena men to wonne kadi ko tabaraka e jikkirdum Allah ko wona ɗum ko waliduna Mouhamadoul Bachir basara bil khayri bihi shahir waliduna jinnaɗo meɗen oɗo Mouhamadoul Bachir ƴeeɗo ceerno Bachir Moutaga ɗaha on kay weltini en nde waari ga e France shahirun ko lollirɗo kanko ne ko omo lolliri habrude welemma e moƴƴere tawno kala ko haali toon kono ɓe ɓe kuccide makko tan ene weltini kuccide ceerno Basiru tan jiya ngo yeeso ngo nuɗɗugo ngo on tawno ko yeeso Cheikh Oumar jiyata ɗon so tawno neɗɗo kam ko ɗum tan sabu ko Allah wi noon walladina amanu wattaba'atum zurriyatum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim to wama alatnahum min amalihim min shay beke noon so en jii jinnaɗo tan jiiɗen ɗon ko bammum ɓe tanum e jaa ɗum ko kanko woni ɗon présenté hannde ko kanko jooɗi e jampere he ko kanko woni hannde kaalanowo en kollowo en manan kala ko wonno e Cheikh Oumar kala ko wonno Cheikh Oumar fof ma en taw ɗum e makko kanko Cheikh Bachir ko jiyaɗo Allah moƴƴo wona jarama de الحافظ في القرآن بفيض جده أخي الفرقاني mo jogi ɗiɗo mo winni ɗum Cheikh Oumar Fouti wonne kadi Allah waɗi ko den ɗo ɓurano ko bawɗo ɓurano wawni mo ɓurano kanko noon kadi omo jogui faydun min fuyubat omo jogui ɗum ɗo ko fayduji umariɗe tohara makko taani ko Cheikh Oumar Fouti Allah wallimo kanko ne hawo reni o ɓurano o wawi ɗum bawal moƴƴal machallah ɗum no eɗen mbiya hafadahullahu anil hussadi wa bali an fi kulli nadin badi hafadahullahu yo Allah renno kanko ne anil hussadi ga añɓe wa bali an yo Allah wanmo ƴellitiɗo fi kulli nadin e kala batu batango Allah waɗa men badi peeje amin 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 ya cheikhana ya warisal Fouti li ilmihi wa sirrihi l khafiyi khalifatin li usrati l umariyi kafin muqimin alimin sufi fad'u lana mawlaka bin najati an kulli ma yasufu lil afati amin amin ya cheikhana ya an ceerno amen warisal Fouti ya warisal Fouti an dontuɗo Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu aɗa rontimo noon bi ilmihi e gandal makko wo sirrihi e sirruji makko alkhafiyi cuuɗiɗi an woni khalifatin an woni lomto hande li usratal umariyi an woni lomto talat leñol umariyankewol wonno kafin te aɗa yoni ɗum muqimin ka yiɓɓe to gotel garɗo fo tawma ɗon alimon kadi ka gando kadi ko Allah wanma gando suufiyin ka suufiyanke ka duuɗiɗo aduna deke noon fad'u lana mawlaka bin najati min ñaguima ya duwana min ya ñagono min ak bin najati e ɗaɗal an kulli ma yasugu lil afati kala ko ene sogga neɗɗo amin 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 min ñaguima duwa ya yen ya duwa ma ya dandumine ɗum kona jarama de ayya jarama sidi a jarama ceerno Alpha Ba mbiɗa andi hande bandiraɓe hewɓe inana jongi ganduɗa ɓoggol ngol gila to wonɓe noddirɗe mumen ha e wonɓe e ganduɗa hettiɓe kalirɗe ha e hutortoɓe tuddude yiryirde kono noon wonko ne ara welani tajje mbiɗa sikki tan bandiraɓe ɓe poddannoɗen wonde ma en garduɗo e ceerno meɗen e nder ndeɗo yewtere hande kamɓe foof ɓerɗe mabɓe ɓuuɓi nde wonnoon neɗɗo so tawi ina haala ko woni ina haala ko andi ina haala ko wawi ina weeli haalde hoore muɗum noon weeɓani kono en gandi nde ko wona mere addanno ceerno Amadou ceerno Djiby wiide yo ceerno Alpha ummo Faray so ara tawtore ngal ɗo henne teddugal yahama hen waɗama fayidaji foof nde ummoto toon
ko ceerno madane ceerno muntaga e hoore muɗum e sete muɗum ngari ha jetti nokku makko calminimo juurodiri e makko jewtide e makko duusimo ha bo wallade diwoje eɗen gandi ɗum ɗo wona mere amin mbima tan ceerno alpha yo gueno yoɓe jobdi moƴƴiri jurno balɗe ma moƴƴina battane ma bandiraɓe yinnoɓe nadde ɓe natani ɓe jaafo en saaha wona gotel min gartoñere wonde firde kongi mbinoɗen ɗi ɗum noon tan ciftinen bandiraɓe gonɗen koye haalirde gotagu haalirde Bambilor Fama woni 100.4 tawa konngol ngol ɗofoto ko toon e Bambilor tawa noon joɗiɗo jonde nde ko ga e leydi France wonno to karallagal dowrowal ko musidɗo moɗon Siré Anne e karallagal kaɓirɗe kakkidiɗo o ga banggue ko Aminata Siré Bassoum hufno haalirde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agname Yoroyaɓe ɗum noon en dokkodiri aadi ñalɗi garoji e ɗiɗo sangaji yo jaam walanen so tawi waali yo dawtu